Assalamu aleykum, yeeɓooɓe chaîne mon Gatamari TV, on calminaama, kadi on bismaama e chaîne mon. Oɗon mbiya kadi hoto mon njejjit waɗde abonné e chaîne o, kadi mbaɗon activer la cloche de notification, kadi e mbaawon également waawde waɗde aimer les vidéos ɗi ngannduɗaa ene mbaɗa ɗum, mbaɗa ɗum kadi partager. Donc, chaîne mon Gatamari TV, kono no nganndirɗon ni, ene yaha ko heewi ko faati e fannuuji keewɗi, kono hannde koye volet sport yimɓe ngoni, woni championnat populaire mo ngannduɗaa zone de Gamadji. Donc, hannde fonnoo ɗo jouer ko ASC Thielaw, fonnoo jouer ASC Sabou Allah. Donc, taw ko ɗo e terrain mo Gamadji. Donc, kono no njiiruɗon ni image uji, oɗon nganndi oɗo match wattinaa he jouer sababu ASC Sabou Allah wonde ɓe ngari, kono ɓe ngaddiraani bordereau mo ngannduɗaa ko on tigi hollirata joueur aji wonɓe ɓe e Sabou Allah, kamɓe tigi ɓe mbaɗaama enrôlé e plateforme ODCAV mo ngannduɗaa mo Podor. Donc, ko on caɗeele, e caggal échange uji keewɗi waɗi hakkunde les capitaines, échange uji keewɗi waɗi également hakkunde arbitre aji e capitaine uji, walla dirigeant ji ɗi kadi, walla capitaine uji, walla également président zone mo ngannduɗaa waɗi heen intervenir pour waawde addude solution e ko faati e oɗo match mbele waawa joueede. Mais caɗeele ɗe fof ko Sabou Allah ɓe ngari, ɓe ngaddi joueur aji maɓɓe ene timmi, joueur fof ene jogii carte d'identité mo ngannduɗaa ɗum waawi jouerude, kono problème o ko bordereau mo ngannduɗaa ko on hollirata tigi Sabou Allah ɗiɗo joueur aji koye zone Gamadji tigi ɓe njeyaa, ko oɗon bordereau woni ko araani. Donc, nder heen o capitaine mo ngannduɗaa ko ASC Thielaw woni Mody, kamɓe tigi ɓe mbaɗi contesté, ɓe mbii ko Sabou Allah waawaa jouerude ni taw addaani bordereau mo ngannduɗaa ko ɗum. Sabou Allah aussi, kamɓe ɓe ƴetti photo fof, presque ɓe mbaɗi ɗum rejeté koye la zone de Gamadji. Wonde wiide ɓe njehino to ngannduɗaa no wattende journée d'enrôlement, ɓe njehi toon, mais ɓe ngoni toon presque haa gasi, mais ɓe keɓaani tigi waɗde enrôlement joueur aji maɓɓe pour waawde fettude oɗo saison 2023, taw ko ɗo o zone mo Gamadji. Équipe aji ɗiɗi ɗi fof kadi également, gooto fof ene adduno e supporter uji, ene mbayno leydi, machallah, e supporter fof mo ngannduɗaa ko Thielaw walla ko Sabou Allah, ene mbaɗi ɗo ambiance baɗɗo fayida no njiiruɗon ɗum e image uji, mais malheureusement match o wattinaa he jouer, taw ko problème bordereau tigi saabi ɗum. Donc, jooni jooni men ketto réaction mo ngannduɗaa des deux capitaines, ASC Sabou Allah e ASC Thielaw. Keɗoɗen également supporter gooto mo ngannduɗaa ummi ko to Thielaw e supporter mo ngannduɗaa ummi ko to ASC Sabou Allah. E sen paari nguddiren o mo président, o mo ngannduɗaa kanko woni président de la zone mo Gamadji, woni monsieur Yero Ba. Puɗɗorɗen taw mbiyetɗen ko Mody Ndiaye, capitaine ASC Thielaw. En ngari en mbaɗi présenté, Sabou Allah waɗatno recevoir. En mbaɗi présentation équipe Thielaw. Ha gasi, ɓe joueri ko pièce aji, ɓe joueri ko licence uji. Ha ɓe ngone normal, jooni noon Sabou Allah ari, addi ko équipe mo ngannduɗaa jogii ko pièce aji. Eyyi, problème o woni heen ko règlement wi ko so tawi a addaani bordereau saison 2021 et 22, walla saison 2022-23, a alaa droit hannde joude. Jooni minen ko ɗo min njaggi. Ɓe ngari, ɓe ngaddaani bordereau maɓɓe. Ɓe naamnaama bordereau maɓɓe, ɓe mbi ɓe ngalaa. Jooni minen ko ɗo min njaggi, amin njaggi heen. Haa heddo e décision. Ko maɓe njooɗo ɓe kaala, minen kam haydara min nganndaani. Ko min kaali ko, arbitre siffli déjà, siffli fin. Minen nanti amin padi résultat, ko min mbiya fof ko heen min keddi. Winndaama kay, notaama, kamɓe njogii, ɓe njaa ɓe ƴeewa no ɓe ñaawori ɗum fof no moƴƴi. A hulde parce que amin nganndi ɗo min payi koye, amin nganndi ko min kaali ko, amin nganndi amin njogii heen doole, amin njogii kadi ɗo min payi ɗum. E kamɓe ne ɓe ngalaa heen preuve. Ɗum noon waɗde minen min njiyata ko zone, min jouata ko zone, min jouata koye ko compétition navétane, wonaa tournoi. Wonaa tournoi, wonaa haydara. Min jouata ko compétition navétane. Ɗum noon waɗde ko waɗi ko laawol. Laawol ngol noon so ɓe ndewaani ɗum, minen min mbaawa joude parce que laawol min totta. Jeeyami ko Sabou Allah, min woni capitaine Sabou Allah. Match o adi hayrini ɗum ko affaire kayitaaji. On paami? Affaire kayitaaji haɗi ɗum ha waɗde quoi. Parce que équipe, minen min njehi Gamadji e heccanki. Min njehi toon gila 9 heures, min dañi pour min mbanne enrôlement. Min njehi toon gila 9 heures ha 22 heures min mbannaaka enrôlement. Enrôlement mo on, sa waɗnaaka, a waawa wiide aɗa adda enrôlement keso, ɗum waawa wonde. On paami? Jooni noon, affaire o woni ko zone. Problème o ko zone. Zone, sa waɗi créé ASC, a winndat règlement intérieur, mbaɗa cahier ji, mbaɗa photocopie, nganndanɗaa hoore ma, équipe fof totta ɗum règlement intérieur. Kala réserve waɗi, sa ñaawi tan, so équipe o ruttude e kayitaaji, so ƴeewi tan, o anndat ko goonga. Ɗum woni goonga. Kono règlement, sa fawi règlement, yimɓe njoya tan joñoɗa, addi règlement, wi kaari fiyaama. Jooni so Sabbalnaajo walla goɗɗo e goɗɗo, équipe goɗɗo alaa heen, on waɗaaka représenté. Wi, jooni so ɓe ñaawi tan, ɓe mbi équipe o ɗon fiyaama. Ɗum aɗon nganndi ɗum wonaa goonga, koye fenaani. Ɗon affaire o ardi. Eyyi. Mais est-ce que aɗa waawi wiide ko règlement haɗi match oɗo joude? Ko règlement kay. Problème o aussi umma e Sabou Allah, le fait que mbason jogaade bordereau. Non, non, problème o wonaa e minen. Problème o wonaa e minen Sabbalnaaɓe. On paami? Problème o ko ɗo à cause de zone. Parce que zone, minen, min mbaɗi ko min mbaawi waɗde ko. Min mbaawi ko arde Gamaaji. Jour enrôlement, min mbiya yo min mbaɗne enrôlement, min ngara. So min mbaɗnaaka noon, min mbaawa addude bordereau. Joueɓe ɓe fof ko bordereau keso ɓe ngaddi. Eyyi, minen noon min mbaawa joude tan bordereau keso araani. Ɗum waawa wonde. Eyyi. Voilà, mais en tant que capitaine aussi, walla en tant que ASC mo ngannduɗaa c'est bien organisé, est-ce que oɗon poti waawde yahde nawetaan taw golle mon fof paraani? Mbaɗon pression zone, mbele mbaawon waɗande bordereau avant on jouer? Minen min njehi, ko min mbaɗi ko min mbaawi. On nani? Affaire o ko zone, erreur o ko zone. Sa ari toon, a rangat. Erreur o ko zone. Parce que aɗa anndi liggey, sa totta ɗum, tottata ɗum ko tan ko baawɗo. Sa totti liggey mo waawana ɗum, tampintumo janngo e jam. Ko ɗum ari erreur o. Licence uji woni problème. A jouat nawetaan haa njaha finale, licence uji njaltata. Rawane min joui ɗo nawetaan haa demi-finale, nden licence uji yalti. Ɗum ko erreur mawɗo woni noon. Jouat nawetaan so ne fuɗɗo, a yaltinde licence uji, équipe fof jogo licence mum. Annde ɗum ɗo règlement yaha, règlement intérieur yaha, fof yaha. Kala ko ñaawɗa, ma yimɓe njaɓ. Kono so licence uji njaltaani, ko carte d'identité tan, ɗum goonga alaa ɗoon, kaalden goonga. Jooni ngarten e match o ɗo, e haa jooni koye contexte match o keddorɗen. Est-ce que won ko mbaɗɗon proposé comme solution pour waawa match o waawa joude? Minen min mbaɗi proposé solution. Bordereau mo min ngaddi o, yo président waɗe signé, joué. So waɗaaki signé, waasa joué. Hol saliiɗo on proposition? Proposition o ɗon, parce que minen ko zone min njehi, min mbaɗnaaka enrôlement. Waɗde ko min jogii ko, ɗum tan min mbaawi addude. Eyyi. Voilà, on mbaɗi, on mbinndi rapport walla haydara winndaani? Ma min mbinndu rapport après. Mon mbinndu. Eyyi. D'accord. Oɗon jaɓi, oɗon pari aussi kala ko zone yaltini comme décision yaadude heen? Alaa, min njaadata heen, parce que amin jogii toon ñaawooɓe. Non, sa wi a yaata heen, c'est comme si aɗa anndi zone hoto ko jogori addude. Ko ɗum tan. Amin jogii toon, won waɗanɓe amen to représenté. Eyyi, won gononɗo amen toon. D'accord, merci capitaine. Eyyi, merci, ok. A jaaraama. Bon, min mbaɗi remercier président Gatamare e zone Gamaaji. Acte joɗɗo quoi, parce que nawetaan weeɓaani, ina baɗɗo couvrir, même match uji fof ne waɗi ɗum, hay sinno ka yahaani ma yeeɓ. Voilà, ya aussi Daande Maayo TV quoi. Eyyi, ya aussi Daande Maayo, amin mbaɗi remercier ceni mbaɗi présent ji fof e nawetaan zone Gamaaji. Donc, sinno ko sago men yo match o waɗ, mais malheureusement ko ni yaari. To ko ni Allah hoddiri quoi, ko ni tan min mbaawi jaɓirde. Mais sinno ko sago match o waɗ déroulé, min joua, Thiella waɗa remporté victoire o par 3 buts à 0, mais ko ni Allah fewniri. A, yon ñamruji ɓen, amin keddora match uji, ya match uji, ma match uji. Oɗon luppe match Thiella, parce que so on luppi match Thiella ko erreur. Min ngaddata koye full. Ma match uji wel, ambiance ma waɗ, on jiiru koye mon. Min goppata Thiella caggal. Thiella zone jour, Thiella fof arat. Min mbaɗa remercier Gatamare TV no feewi, min jii darnde mon e nawetaan Gamaaji. En tant que supporter, est-ce que tu n'es pas déçu? Non, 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 c'est pas une déception, wonaa déception. Parce que ko règlement football wayi noon. Football ne waɗi football terrain, ne waɗi football papier ji. Yo tamit règlement. Parce que sa yi équipe, sa yiɗi joude, a respecte les règlements du football. Donc ni tan, sinno deux équipe aji fof mana respecte règlement du football, ma match waɗ déroulé comme il le faut, mais ko ni yaari quoi. Mais on mbaɗat maintien rek ha prochain match inchallah, ma wel, ma jeu waɗ, ma victoire waɗ inchallah. Voilà, no mbiyeɗa, innde ma? Min mbiyetemi Ibrahima Ndiaye, président 12e Gaïndé ASC Thiella. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Min mbiyetemi ko Seydou Nour Pam, mbeɗa jeyaa to Sobwal. Président supporter walla? Non, supporter. Voilà. Hol yiyannde mo jogiɗa e match oɗo mo ngannduɗaa fonno joude, mais hayte joude? Ah, match o dal ko ni tan, mataw Thiella ko huuli quoi. Ko ɓe njiɗi ko vraiment ne weeɓi, yo min piiɓe e match tan, ɓe piya men kayita, ɗum kam ne weeɓa quoi, weeɓata ɓurti. A nanngirɗa ko kulol? Ko kulol rek, Thiella o meeɗa suusi Sobwal. Eyi, oui. Mais est-ce que wona problème papier aussi? Non, wona problème papier, parce que ɗum hanki hay hanki match Kayhel Anndu juuri noon. Ko kulol tan, alaa goɗɗum, alaa no waɗi expliquer so wona kulol. Ɓe kul tan, Thiella o meeɗa suusi Sobwal. Est-ce que aɗa sikki Thiella ko huuli? Parce que vu population mo ɓe ngaddi o, yimɓe arɓe, équipe mo ɓe ngaddi o, est-ce que cikkuɗa Thiella ko huuli de? Ah oui, oui, Thiella ko huuli. Parce que population kam walla supporter yagal so ari hay Sobwal ko ɗon goppata ma e mes. Rawane ko Calma min jaggi min piiɓe 1-0. 2018. 2018 kadi ko to min jaggi min mbadde maɓɓe o mbiya ɓe maaya. Ɓe njawi ɗum, ɓe njawi o min gatti rawa min jaggi Calma min piiɓe. Hikka ɓe kuli joude. Ko kulol tan. Goɗɗum wona. Donc match o hayri ko joude, ɓanndu ma maayani heen, walla ka beltude heen, walla hono? Non, ɓanndu am maayi heen, ɓanndu am maayi heen. Thiella kam ko ɗo kawɗum fof ñimmi tan ko fiide. Ka jinnooɗo fiide bonngal. Ah oui, ah oui, ah oui. Ɓe majjani, ndiyam kam woppata laawol mum. Ɗo rewno tan reftata. Voilà, président, hannde eɗen ɗo e match ASC Thiella e ASC Sobwal. D'abord, mbaɗna min présenté, ngartana min seeɗa holko addi caɗeele e match o jouani. Voilà, merci. Mi salmini denndaangal yeeɓiyankooɓe Gatamare TV d'abord. E Daande Maayo. Mi waɗi mon aussi remercier vraiment initiative mo mbaɗɗon pour waɗde couvrir les matchs. Gila nawetaan o fuɗɗi haa jooni, en njii en joui trois matchs. Donc hay caɗeele goote mbaɗaani. Ko hannde wonnoo le quatrième match. Taw ko deuxième match de la poule A, hakkunde ASC Sobwal e ASC Thielaw. En njii noon match o heɓaani waɗde. Parce que eɗen nganndi renndi men ɗo tan ko règlement. Eyyi, football huufi ɗum ko règlement. Hade règlement général men wiyetee ko règlement consensuel. Ɗum par consensus ko ASC ji nanndiri. Eyyi, hade compétition fuɗɗaade ASC ji nanndiri. Kala garoowo terrain yo addu bordereau muɗum, enrôlement des licences, e pièce d'identité ɗi walla licence uji ɗi. Ko ɗum waɗa e règlement o. Maintenant en mbaɗi constaté d'après ko aree men ko e délégué de match, ASC Sabbal waɗani présenté bordereau muɗum. E kadi ɓe namnaa ɓe mbi ɓe ngalaa. Donc ko ɗum tagi capitaine équipe adverse o sali kañum joude parce que il y a manquement au niveau de la présentation, manquement ɗum tagi o wi o jaɓata déjà présentation ɗum saka match o joue quoi. Voilà, kamɓe ASC Sabbal wonande capitaine o e réaction mo waɗi, o wi kamɓe ɓe ngari Gamaaji, ɓe dañi haa ɓe tampi, mais ɓe ndonki heɓde bordereau. Holko saabi ɗum ɗon? E aɗa anndi, c'est pas au capitaine de répondre, parce que capitaine wona administratif. Eyyi, capitaine ko terrain jogii konngol. Eyyi, en dehors de terrain ko secrétaire général ASC waɗata ɗum. Alors hade nde min ngari Gamaaji nde, c'était une journée pour enrôlement des licences. Won ASC ji keɓɗi yawtude, won ASC ji ngannduɗaa keɓaani yawtude. Ɓe keɓaani ɓe yawtude noon mbiya ko yo mbaɗ déposer leur bordereau au niveau de la zone, zone waɗa visé. Eyyi, yeru han comme ASC Kafou Dia par exemple, ɓe cuwata waɗde enrôlement, kono zone hokki ɓe autorisation spéciale, ɓe mbaɗa déposé bordereau maɓɓe, taw ko ɓen pi waɗani enrôlé licence uji. Donc zone ne jogii ɗum. Janngo e jam kala mo ngannduɗaa dañi caɗeele, waɗi on bordereau mo totti zone o ko heen tuumere. L'ASC aussi Koppi Mangay a fait la même chose, ɓen aussi kamɓe waɗa enrôlement, mais totti leur bordereau à la zone pour yimɓe mbaawa heen tuumnaade janngo e jam s'il y a problème. Eyyi. Mais holko saabi sabu Allah ɓe ngara haa zone Gamaaji, ɓe ngara haa siège mon, ɓe mbasa dañde bordereau? Holko saabi ɗum exact? Mbaɗa ko date o yawti walla ko holno? Non, ɓe mbasa dañde bordereau, ɓe dañi bordereau, mais ɓe mbaɗani déposé bordereau, yettaaki ɗo foti ɗo yettaade. Eyyi, bordereau pour waɗde valide fof waɗa cachet. Eyyi, bordereau noon normal o, ko mo ngannduɗaa ko ODCAV waɗata ɗum cacheté. Maintenant waɗi bordereau goɗɗo mo ngannduɗaa conscient au niveau de la zone, ɓe keɓaani ɓe yawtude enrôlement, ngadda bordereau piɓo nawde ODCAV, mbaɗne cachet en attendant kene daña bordereau ODCAV, taw cachet ODCAV wonat heen quoi. Eyyi. Donc hannde holto erreur o waawi ummiraade président? Holto erreur o, source erreur o dëgg dëgg ko holton? Mbaɗa koye Sabbal walla Thiela walla au niveau de la zone? Non, la source de l'erreur wona au niveau de la zone, parce que la zone jogii carte ɗum leer nañi tappi. Eyyi, wonde règlement consensuel. Holno jouirte, holko jouirte, holno jouirta fof zone o haalni équipe aji. Wadde hannde erreur alaa e zone o. Erreur woni peut-être ko l'une des équipes waɗi manqué à sa responsabilité, min ko noon njii ɗum quoi. Mais mi wona ñaawo noon, kala ko laawol wi heen aussi, ma en ƴeew, inchallah, ko foti ko wonde. Dernière question maintenant, qu'est-ce qui peut être la suite de cette histoire? Holko waawi wonde suite histoire o? Alaa ce qui peut être tranché, eyyi, parce que alaa ce qui peut être tranché quoi. Si capitaine aji mbaɗi pour ko waɗi, les arbitres ont fait leur devoir, ko heddi ko, ko ce qui peut waɗa tranché quoi. Voilà, merci président. Merci. Voilà, comme no kettirɗon ni e capitaine uji ɗi mo ngannduɗaa ko capitaine ASC Thiela o, capitaine Sabou Allah, e supporter uji également arnooɓe yeɓde match uji, kamɓe aussi ɓe kaali heen, e président zone mo ngannduɗaa o woni monsieur Yero Ba, kanko aussi o arte oɗo situation. Donc eɗen mbaawi wiide match o wattinda e joude, heddoto ko yimɓe paɗa holko zone de Gamaaji waɗata tigi décidé e oɗo match mo ngannduɗaa fotino joude entre ASC Thiela o e ASC Sabou Allah. Ko waawi heen wonde fof ma leer ɗo e chaîne mon Gatamari TV. Keddoɗe oɗo chaîne, mbaɗon abonné, mbaɗon également aimé les publications, mbaɗon partagé mbela chaîne o ene ɓeyda yaarude yeeso. On njaaraama.